ken wawi waɗede hay ministre mais est ce que ɗum ma waɗ weyi par ce que aduna hande politique ko lawol tan so ɓooyi hay goto anda kadi janggo garowo ittamo ɗon kanko o wondi koye dignité makko o ari o waɗi sacrifié vie makko min ballimo hen eyyi hono kanko hande o tellaki par ce que hande o ɓuuri jogade doole wone Kaolack ɗum hay ɗum non janggo est ce que o biroma janggo wawa waɗede ko ɓuuri ɗum eyyi ɗum kala ko tellina ho o wi ko tellina ho hoore fo commune makko commune hoore fonde jarnimo ɗum ɓiɓɓe hoore fonde jarnimo ɗum par ce que kanko arani pour hoore makko tan so tawi koko ñaami tan o jotto galle makko hono ari ko pour yidde wallodirde e makko o ha joni o woppani o ha to hande ɗo ɗe kalten ɗo o woppani o waɗani baissé les bras par ce que kala to foti dañde partenaire mawo yiiɗo kada ko foti dañde ma waɗa o adda e commune makko kanko ɗum tan ɗum est ce que mbaɗani a waɗani regretté ummade guila dolo France jagari wolisaji muɗum ara yaha ha hoore fonde waɗa campagne mana fiye ko we hande Poulel Dembalo ɓuuri hande darade hande ɓuurmi hande jogade dole pourquoi Oumar Dore wandi kam welamo no feewi ɓe jibinami koye hoore fonde mi mawnani e hoore fonde noon ladde a waɗi duuɓi 50 pawɗa ɗannima ala ko ganduɗa e diwan ma mboɗo wawi wiide hande minen diwan ko 14 village e amoji mum mi anda 26 amo mi anda no mbiri meeɗa koyngala meeɗa nadde hen pourtant mboɗo jokkodiri e yimɓe commune o to France to wonɓe gandumi toon France tan wonɓe gandumi toon ko wayno babalaye jimmen e woɗɓe ha terti gati mboɗo andi ɗumen hono mi meeɗa yaade e guure mabɓe hikka mi yeehi ha guure he mi yi mi faami mi andi ɗum ɗo jibisi ko wartin ɗum ko ne jari ɗum mi andi ɗum ɗo ɓiɗɗo hoore fonnaji fof hande jogotoɗo ɓernde walla ɓiɗɗo commune fof hande to wawi wonde e guure commune he fof jogotoɗo ɓernde so yi ɗiɗo hen hande amoji yiɓeɓo wonɓe amoji ɗam ɗo ngala hay ndiyam ngala hay batte vraiment sa naati hen tan kadi vraiment ɓernde ma nde fof hecciɗat donc ɗum tan woni ni kam welamma ɗum ko première deuxième chose min perdani minen komin gañiɓe ala pourquoi mbimami komin gañiɓe ala mbiya e darma haɗa ma aɗa mbiya komin gañiɓe par ce que minen ay guure keddiɗo ko taw jiiɗa e wuuro hoore fonde go komin dañi toon ko komin gañiɓe kanko wino hayso yimɓe sappo yiɗa min dañata te wuuro fof famde min dañi temedere temedere minen ko ɓen kadi goho ɓe anda ɓe andana ɗumen gowanima min e Djiby Sy fof Djiby Sy hay ko kañum ne koɗo e mabɓe so woodi ko ɗo hen 1 an tan andi ɓe min fof komin hoɓɓe makko hoɓɓe mabɓe wona min gari noon ɓe pelliti ƴeftude carte mabɓe e teddugal mabɓe dokki min c'est à remercier vraiment kala to commune hoore fonde woni tugui lumbal baalaji en jerbol en jawguel en e goɗɗe amoji men asne balle mi wawa oƴe mi wawa limdede amoji ɗi foof 14 village amum vraiment min mbi on Allah jarama on jarama on kokki min doole on gari kadi en ballodiri ko komin keeɓi toon ko vraiment min cikkata ko milliard min keeɓi toon par ce que min keeɓi ko yimɓe wonɓe digne ɓe dokka hay min keeɓi ko yimɓe hoɓɓe dokka hay batte min dokkani ɓe hay batte min jeenani min gaddi ko programme en base programme men ɓe balli min e ɗum vraiment c'est à remercier so min jogui ko ɓuuri a jarama onon ɓiɓɓe commune hoore fonde vraiment min mbiyata tan ko Allah jarama on jarama min mbawa min ngala ɗon ko ɓuuri ɗum kadi ko ha yesso kadi ko lawol ɗon ko rutti ɗum ko wiide min gañaki nde ko hoore fonde o hoore fonde hande commune o fof hoore fonde ya 7 bureau de vote walla 8 ni bureau de vote te ko guure 9 nde hoore fonde hono ko mais on est rentré dans l'histoire Oumar Dore komi ho yejjid koye histoire hande min naati ko ganduɗa guila e Senghor non gaña kadi ko Allah hokkata eyyi mbimami 7 bureau de hoore fonde ko minen gañi ko on est rentré dans l'histoire guila e Senghor faade ñalawma hande meeɗa wadde kala parti ji darinoɗi o heɓa ɗoɗo bureau o heɓa ɗiɗo bureau ji hono bureau ji tout des bureau vote min gaño min bureau gonmi go bureau numéro 7 min fu adinade bureau hen wadde on résultat moɗo yaltude minen gadi gañji minen dañi sa min dañi nde ɓoy noon kadi ɓe guddu bureau ngo woto gone ɓe guddi bureau vote ngo ɓe mbi hoto hesɓe goto sa yi hande yimɓe amen hewɓe hay de passage salvina inspecteur Silesi kanko e hoore makko ari vote sa yi hande o wotani kanko e yimɓe makko o wotani te alhamdoulillahi wonko jogui toon a wonta ɓiɗɗo wuuro jibineɗa wuuro mawɗa wuuro daña paggoɗa wuuro te kadi wonko liggani wuuro ngo taw wona hande minen min gandi kanko Silesi guilay passeport ala fof ko liggana e wuuro ngo guilay jeunesse gonɗo ɗon ndeno ala fof ko waɗani o ara o wotani c'est ça c'est honteux te kamɓe joni ɓe gummi ko ha Dakar ɓe gari wadde inscrire minen kam min jahani min noddu tan min mbaɗna inscrire hatta min keeɓi carte amen d'identité donc là tan y a un problème min joni goho mi arani mi neldu mbaɗnami inscrire te ne garmi ɓe arɗo tan dokkami carte d'identité nden noon koto wonto gonnomi mataw donc firti kam gueɗɗe nundani so nunduno kay min hayso tawi non nde ni ɓayri ko changement bureau vote koye lieu vote ne wona ɗum kam partout ene wona wuuro ngo jibineɗa sa ardañani addi dossier ji maɗa change aɗa wawi change mais le souci kay ko min pourquoi min mboɗo heeɓa heddiɓe keɓante kamɓe kadi no hon wadde
min kadi sa merci donc non y a un problème deuxièmement ñande élection min ji carte uji ne gadda yimbe amen cali tottede carte uji vote wallahi so rewino lawol billahi wallahi kadi umat doro komi min wima min Poelel Dembalaw so rewino lawol hande taw wona ka haltino tawno jibsi nana mairie mais non kadi ko non tan kadi Allah hoddirani kadi min jabi fof kadi min jabi kadi min belti hen parce que min dañi hande min naati l'histoire kono mbimami to commune amen kadi min gandi minen kam to hoore fondo leader ala so wona minen min jibsi silesi minen gonno leader kay hay goto wawi ko leader non ala Abdou Diop ay Abdou ko kawam non kawam ko kawam tan mais leader kam o kawam non kawam gol do kam jabi tan kawam ko Abdou Diop kawam de passage bi salvini kawam e Abdou Diop jaay non leader e dum kay mo mais hay goto wala minen gol leader amen minen gol leader acci wona en jogi kadi a suivre ko dum nenara joni en gartat élection o no yaari ni yimɓe heewɓe jii Benno Bokk Yakar ene perdi mana nokkuji kewɗi waɗi waɗɓe analysé mbi ko fende règne wona gonɗon hono liduɗa ɗum non wona noon ko wala andi ko mbiyami ko tan hunde fof ko programme parce que dawda tan mi faam non wona ala sekande nde woni koye programme tan woni ma won mo ganduɗa sehanaka jogorani sehanede de leader am Ali Ngoye Ndiaye o sehanaka o jogorani sehanede e non exemple nokkumami hawaɓe sa yimi wimo cahanama ko nden nde élection ngaji mairie watte nden 2014 wonno 2014 je me rappelle nden nde watte nde hewɓe mbaɗira élu tan par ce que nden ko makki président APR joguino doole Benno Bokk Yakar joguino doole ɓe ƴeewi neɗɗo maɓe kala to waɗa yimɓeɓe gara jinga nden programme ala nden kamɓe waɗanoɓe élire maire nden ɓe ngala programme uji hay goto wiyata oɗo maire woni ɗo nden guila e Amadou Ba amen o e goɗɗo wiye addi nden programme hay aali en nden programme wona neɗɗo waɗa programme nden arat tan wiye ko ɓayri ko Benno Bokk Yakar o wondi ene fof e makki gonɗen tan en gari en gortinimo jinngol tan wonno nden ɗum kam nden ko jinngol partout noon ɗo Sénégal fof mbimi wiyan tan Fouta en walla goɗɗum ko jinngol joni noon aduna ko waylo guila nden hande woni plus de 7 ans 8 ans yimɓeɓe keeɓi to ganduɗa hande addat programme ma kalna ɗumen tan mami kay koɓe mbi mami ɓe mbi ɗum hay ñamde natti waɗede saka yimɓe aɗa haala yimɓe ne nano hankanti a waɗa programme ma gadda ɓe ganda programme ma ko quelque chose de concret ɓe jaɓa yaadude ma minen jibi si programme addi ho ko heewi hen taw fuɗɗima wadde ni réalisé par ce que heeɓi 80% pour dañi des partenaires partout pour ne balla min donc ay ɗum joni yimɓeɓe ɓe jibi si noon anda wonɓe ɓe wonduno gilaɗan kanko hesɓe tan yigo on hesɓe arɓe non min gona hesɓe non c'est ça ne jibi si wa c'est ça non alani politique mi haalama Oumar Doro Kume wona bandiragal wona cehilagal wona jaadigal wona endam politique ko conviction to kala ɗo ko fof noon so ala e golle moƴƴe non bandiragal cehilagal endam non neɗɗo ne rewre sa wimo noon bande ene rewra e ma par ce que ko bande tan ɗum ƴewani an ko mbatta walla ko jaata walla ko pewnoyta ko est ce que ne moƴƴi moƴƴani ɗum ko bande tan komi bandam ka bandam tan mo rewra e ma ɗum wona endamam ne mi neɗon hirana endam mum ɓayde tan Oumar Doro Kume darima ko endamam mami rewru hen ɗum fof gonmi koye fande wona ka sehilam ne an guila eɗen pijji eɗen mawnude sa darima somi daraki ne hersini ɗum foof ne ara hen ayi conviction ala ɗon de wona par ce que Oumar Doro Kume to fayto holko addanamo faade toon walla ko waɗata ko wasan non wases kanko ɓe jinggani ko koye mabɓe ayi wases ɓe mbi mo rokkuma kaccitari so wima fat bottari ko hirande coynantoɗa jibi si ari ko cukalel wonko Allah hokki ɗum ne wawno hebde ga waɗa no aduno waɗata ni jaaɓi foof kala ko dañi ne ara guure ɗe mbimami ɗe amoji ɗi foof o yettima e majji guila nde no anda wona liste o anda wona liste komo wadda e mumen te ha joni o woppani gandata ɗum o wonani maire mais mawo continue liggade mawo liggo mawo continue kadi kala ko wonno promet kala ko ganduɗa ɗum ɗo omo wawi dañci ɗum taw wonano e so wonino maire billahi ma yo waɗa ɗum min o wima noon ko ɗum addi wiɗama noon sehilaɓe e yiɗɓe neɗɗo yiɗo min won yiɗɓe mi tan ni taw vraiment ene jiɗimi tan a yani won hen mbimi to paɗa fof to min payi ɓe gonda hay billahi won yiɗɓe ɓe ganda hande hayso farba panomi ɓe jiiɗa farba taw ɓe jiiɗa farba de ɓe jahat toon walla hayso jibi si ɓe jiiɗa ɗum ɓe jahat toon ɗum ko ɗum mbimami politique noon ko ɓe pamani ɗum ko conviction kadi e yidde neɗɗo nde kadi jiida émission men ari haɗo haɗanno soko tawi aɗa jogui kada wasi o bandiraɓe ko wiide alhamdulillahi rabbil alamina so mbaɗa ha surtout kaldami ko commune de Horefonde les 14 villages amoji men gande wumi wumtidi andi ko guite nafata en keɗima ɗeɗo balɗe ko Farba Ngom haali ko en nani ko honorable député Farba Ngom haali ko gande noon en ɗum ɗo ko mankante natti Samba nehe Manda ko Maham nehe Mamoudou ɗum ɗo ko enen jiyani koye men dariɗo biɗo
oɗo ɓe minen komin opposant ji o ruttima hande kadi o wi omo sohli min kadi min ndehe min gona opposant minen fof gondi ɗum o gandi ndehe ko haala ko jomum tan waɗa feere ha gaño gaña noon ko Allah hokkata mo hokki one Allah wawi yo ama yero ba yo jogoro jaam Allah wawi kadi ko hikka ko jotoho taw ko ɓurale meɗen en commune o ngol ɗo jonde makko ndeɗo waɗa ɓurale commune o taw watta haala par ce que kankone ko joƴina tan maire mo ganduɗa waɗa campagne nanetake haaltake donc on ko joƴinaɗo ne yo andu ko joƴinira ko yo andu kankone yo ƴeew yimɓe ɓene o anda hayso ko joƴinaɗo won dogɓe ñekkuɓe ha paari pour o jooɗo te ko joƴinira hande o joɗira tan de pour farba ngon walla yimɓe wonduɓe farba o joɗiri hande ko pour commune o ɗum noon yo tinno e commune he kala ko yo tinno onon ne heddi ɓene guure keddiɗe les 14 villages amo ko mbiyami ko tan haalam adana min mbawa yobde on surtout ma jorbol naaɓe surtout ma jowguel naaɓe lumbal baalaji naaɓe hande alhamdoulillahi min gari toon on teddu façon teddugal fof on teddini min te on jahorake e amen hay batte on mbari gay mon on gaddi ñamele mon on teddini façon teddugal neɗɗo teddinta fof ha teddine weltoɗo vraiment on teddini min gare mon jamma 1 heure du matin min gare 3 heures du matin min gare mon 4 heures du matin 6 heures du matin min gare mon kala nde min gari min tan ɗon ko rassemblement mawɗo te on paɗa e amen hay batte Allah heddi noon ko heddi ko Allah hokkata kadi ken gañiɓe Allah jarama on jarama kadi ha yeeso kadi ko lawol en gañima par ce que onon ɓeɗo foof ɓe teddinno min ɓe on gotini hen ko heddi ko noon ko Allah kadi waɗata mo weela mo waɗi foof kadi en jaadata hen eɗen belti kadi ko waɗi ko hono en gañima goɗɗum kadi nena ara tinnoɗen e koye men noon perten guite men gande ko nafata en minen diaspora o min goppata on hande min goppata on janggo kala komin poti wadde e guure he kadi mamin mbat kanko Djiby Sine kala ko foti wadde e wuuro he e commune he mbiyannomi kala foti wadde e commune he foof mo wat commune garno fof kadi so yi kadi ha min poftima ɓoyatama min gartuɗo mamin gar kadi min jaaha kadi min jetto on fof kadi min jiinira e moɗon min jarno on min calmini on ko temps wone raɓi tan guila dow koye amen jeyaade jeeya ko rondi aɗa woppi ligguey a jana woppi ɓesgu ma a yaha kadi duttoɗa seeɗa ha poftoɗa somin garti mamin gare mon min jewtuda e mon min kalda e mon min ganda on kadi tomin nderno hanke hande ɗo ko ɗon min ɓuuri darade ɗum ko 14 village amo so ɗum ɓenni kadi ko remerciement kadi hoore fonnaɓe kadi ko remerciement kadi inspecteur Siley Sy kadi ko waɗi o kadi weeɓani o waɗi kadi ko mbiya ko dans l'histoire aɗa wone parti ma hande ne wiye so welama parti makko ne wawi wiyede kadi ko les meilleurs dans les partis woni ɗon hono a woppi foof ari kadi yidde yaade pour commune ma ɗum kadi vraiment gacce ngalama ko mbiɗa gacce ngalama kadi ha yesso ko lawol a ñamli kadi yoɓoɓe joni caggal élection gasi beele mbiɗen mbawi jogade miijo ma on jaa payon Sonko walla ma on jaa payon Ablaye Wade walla ma on jaa payon holto gandi ɗo waɗide rangé o walla kon dariɓe tan intact manan oɗon daara minen ha joni tomin darino to min dari minen hande tomin darino ɗo min dari ala heddono guila nden min jowdaki min jewtaki par ce que wona minen tan wona min tan wona Djiby Sy wona Siley Sy minen foof kadi aussi min joguiɓe min kaldata min liggotto par ce que commune o foof kadi min kaldata mum min numinta par ce que ndemin dari emin mbiya min jiiɗi nde ko commune o dari walli min waɗi min doolel hande ne aussi emin jiiɗi so kala kone waɗe ko commune o ɓamdata yaade noon rangé caggal farba min kalani ɗum taw yaade kadi walla rangé kadi caggal oɗo ala photo min desi taw pour l'instant on est là min gon koye liggade base min gon koye yewtude yimɓeɓe min gandi ɗumen réalité o wonko gandi hen ni wonko dutti hen gandi hen hono min ɓeydo liggade base o minen ko ɗum tan ummini min eyyi so ɗum ɓenni noon mboɗo jarno Sénégal foof mboɗo jarno Haalpulaar en foof mboɗo jarno surtout ma commune de Horefonde mboɗo jarno Bosoye aussi par ce que mi addi hen Bosoye mi adda hen mon frère Mamadou Elimane c'est à le féliciter donc mboɗo jarno kamɓe foof hay goto woppani Horefonde noon somi limi tan mi juumat surtout ma vraiment miñiraɓe wonɓe toon ɓe sehilaɓe ɓe banda men mi yiiɗa limde noon hono Oumar Dore il faut mi lima hen seeɗa il faut mi haala hen seeɗa ɗum noon mboɗo salmina hono Mari Dawen mboɗo jarnoɓe kamɓe en Mayram Dawen kamma Gadio en vraiment min jii darde rewɓe toon hande machallah nden politique wiyeteno sa woni jeune ko jeunesse mais hande yummiraɓe mawɓe nan toon babiraɓe nan toon ko ɓen daari ɓen daadi seɓɓe jolfuɓe wonɓe wuura men ɓe kamɓe fof yiɗɓe POELE Ndiyaybe saabi Allah ɓen kadi mboɗo jarnoɓe mboɗo jarno Amnel en mboɗo jarno mon ami mon frère Hassim Ba Aliou Sehane en Tidiani Diop en Bocara Diop en Mamma Gueladio kadi kawam kadi kañumne alay sago jarne par ce que yimɓe fof jiiga Mamma Golloho en kamɓe fof dal vraiment Samba Ndawen mo yimlimi kala juuma kala to ɓiɗɗo hoore fonnajo wonno Polel Dambalaw wima kadi merci ma par ce que on balli on gandini min minen koye moon min jeeya oɗon mbawno wiide oɗo anda ɗo meeɗa wadde ari min gonda haaju men ala men hono façon teddugal fof on teddini min ɗum noon ko Horefonde e 14 village o foof kadi gartami kamɓe foof Allah jarama ɓe jarama andi Oumar Dore kome Allah jogui jobdi yo Allah yoɓe par ce que kala to jokkere woni
kala to dewal moƴƴere woni aɗa doga hen jamma e ñalawma mawɓe amen wonɓe toon ɓene jinnaɓe amen ɓene min jebina ɓiyete komi mawɗo mi yahata ko boni watta ko boni hono mi tawata jokkere enɗam won ala mi tawata to moƴƴere fewjetede commune ala ɗum Allah dandi min hen kala gomi wuuro min gari min ji chef de village mum min ji imam mum façon teddugal façon duwa foof to hokki min ko heddi ko noon ko Allah gasnata kadi eɗen belti hen vraiment eɗen belti hen wonno koɗo men ko Poolel Dembalawo Ndiaye mboɗo sikki e bandiraɓe e nani tigui rigui ko haala ko so tawi waɗi ko gantiɗi e haala ha min ñaguima yafuya so longere mawde waɗi nokkuɗo wona ɗum jomum yilno min dokkat moon aadi e yewtere wonde ɗo Winndere-TV on jarama